darani mi wartade ko be kali fof mi nyaagi mama ngaccabi enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asubi mi subi ma sinyama dokam bernde mami tambo mi wakko mi rondo ne yidde mende larani galleji ne yidde mende larani kalesi galleji kalesi min ko maydende kodo mi fala min ko miri kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala jengay binomi aduna e jude mun min ko miri kodo mi fala min ko miri kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala jengay binomi aduna e jude mun min ko miri hadi dedinen kongol jinabe hadi ngiminen kongol jinabe ko wima wat ko baladum ko wima dal fog dalalum sabwala nde wonta la jango warane ko yin mandu to danga nyaadum mi henyara mami hufo mandu nyami mi da mami holo manga nyami a yejinde ngarmi galle ma mbiimi ɓuri wima sa hartino bi hande sa hari gargol ma weeɓat aɗa sikki min komin neɗɗo mo ganduɗa ta welat kam tan tuuta kam wela kam kadi miccayam ndiyam ha aduna firto ha aduna firto mbimami jijamam e jijam mam jamais de la vie nangu hoore ma gorko kam ko gorko to heɓi yo yuppata tuuba muɗum ba kono an debbo wona ɗo keɓɗa e ɓortotoɗa jippu maɗa walla saba maɗa o nangu hoore ma on mbaɗi ko mbaɗɗon ko ɗum on mbaɗi ɗum ko bone moɗon kono joni ko arta ko wona de o am galle surtout an o bammon wi o okkarama no jiirumi boni noon o wi o okkarama mi falaka caɗele probléme o tati ari nam nene mbiɗa ana fowri simi an lawol ma Dakar ngol noon hoɗum miijiɗa antin ko kala noddirɗa kam ne Dakar o mimima mi an Dakar ɗo siwroɗa ɗum nen mi fokkira han Dakar mi yejiri walla ko a faala ruttade aw mi yahan nen min kay Dakar mi yahan an wona an jooɗi ɗo biɗa kam on ñan yo ne a faala yaade Dakar firti de ɗum ko an andi ɗum ko haaju ma ne woodi noon ko kaldume Mayram immo fotmi haalde e maɗa ne immo hay hunde nowru am ɗo hay immo hay hunde mi faalaka ɗo nande immo nande joni mi fuɗɗa haalde e maɗa mi immanom ɗo basal am ɗo immo ɗum yahani Dakar mi yahana hedula ko haaju ma
ala fulla ala fayida ina ma haalana haala Dakar ando kam haalna haala mayra Berde mami mitambo mi wakko mi rondo nde yidde men nde laarani galleji nde yidde men nde laarani kalesi e galleji kalesi ane min ko mayde nde koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi haɗi teddinen konngol jinnaɓe haɗi gimminen konngol jinnaɓe komo wima wat ko mbaɗa ɗum komo wima dal fofdala ɗum sabu ala nde wontala janggo woraneɓe yinma duttoɗa gaña ɗum mi heññorama mi hufoma ndu ñaami mi yiɗama mi holoma gañami Iya doi. Dia pasang. Biarin deh. Semalam cuma mau jadi mah. simi haalima haala ɗum han tan doga ko be mi anda hono nenam wano fi Allah mare bagol no wano ni sadi de joni haalnam tan haalnam comportement muɗum o wadduji muɗum ɗi surtout noon qualité ji muɗum ɗi ɗum wonno qualité o mère o ni sadi de wala haalde haalnam an kala makko o yire ndi ɗiɗi joni wadno ɗo wonaɗo joni hono makko wela yide de ko ɗum waɗi hono makko welta yide kono min ko ɓiɗɗo muɗum so mi haalnama ko mi faala andude kono est ce que wawa waade no mo wano ni ɗum de mi warama wiide ha mi warama wiide a kono ko be mi anda ko woni mo wano mi heɓa référence min kala mo wano ni satti de hoɗi gonno qualité ji muɗum ɗi nelma mo wano ni satti haalde kala neɗɗo tan miijota neɗɗo moƴƴirno mo ɓeɗune ɗon e moƴƴire moƴƴere makko nde tagno ha mi sikku ɗum halla haɗi mo jiidi ko mi sikku koye ɓayde ko an tan mo wonno ay nene ma goo mi hallamani no mo wano min mbo ɗala mbo ɗali min mbo yaha mbo yeehi
jaman mi abboro walaaki mi wawa wonde mi walaaki sikkani mi wawa wonde nden ma ko neɗɗo muñnoɗo jondininoɗo mo saɗano kangel goɗɗo woodi haaju makko o tan mo abbino e haaju am o faale am o kala ko mo andano ɗum ɗo woni sohla am mo miijotono nder hakkille makko to ɗum woni faale am ɗum tan mo waɗanno ɗum woni hono keɓgol no makko ni mi yaani heɓatako de kono mi sikkani ɗum neworo de mo meeɗama wadde ko mettima min ha mi siwtotani ɗum waɗimi ko mettimmi am waɗami ɗum ɗo mettanmi meeɗa mi walaki no ana wano wadde joni kam kon faala ganda min kana o nene wurani kono mino ɗo mbo wanoni mi etto noon wadde wawde wadde si Allah jaaɓi qualité ji ɗi guinnuɗa e muɗum ɗi ko ɗin qualité ji debbo hande foti hebde e wawa wurdude e debbo e genda muɗum e nder galle e famille muɗum wawa jogade ɓeygore muɗum si Allah jaaɓi baba wano nenam wanoni inchallah so waɗi noon tawa a tinnima de ko noon ɗi satti de mi ero mbago noon o jamanu ɗi sattiri soon andi joni hande rewɓe fayde wona ɗo mbiɗa joom accu yo accere wona ko mbiɗa joom waɗa yo waɗoya so wi joom accu accere a wi joom waɗoy waɗoyta joom wiyama mi yeehi marché tawa ya ɗum to wuuro joom wiyama mi yeehi ɗo tawa wona toon woni kono kañ mbo ɗoftino kam ha mi anda mboɗo yaa wallay mbo ɗal ɗum ɗo ta min andi mo foti ɗum waɗede mais mbo ɗal ɗum mi tawa komi larani hoto mbo tolni mais mbo accu ɗum mbo acci tale min andi mi ala droit bigol mbo accu ɗum ɗon joni mbiɗa hay ñalande mo meeɗama wadde ko mettima mo meeɗa kam wadde ko mettimi hay ñalande hay ñalande wore ñalande wonde kammi ko mettimi he makko ñande mo yalti aduna nde o ñanta kono wayi baba kono si Allah jaaɓi mi darto koyɗe ɗe nenam dariɗe si Allah jaaɓi ha min kala mi nawe e nder famille mi hoole e nder famille mi yiɗe mi nangi mi nangirama no nenam nangirnomani si Allah jaaɓi baba Larani kalesi galeji kalesi nemin ko maydende koɗo mi fala min ko miɗi balle min falno min jewta bay mi ala Bismillah. sabuna komi yiiɗo ko koɗo mi fala min ko komi yiiɗo bernam walaki hen hoɗum waɗi ko ayi to gacce komin doganno ko ko ɗum arti kadi e galle o komi yiiɗo sabu no hanki mi yalti jemma min yaha tarodde mi nani Seydouna Sonka e debbo mum ha mboni lippa ɗum Seydou sabuna komi yiiɗo ko dal ɓe jiɗodirani ho Seydou est ce que Seydou selli banta min de mi fuɗɗi jahilde jahilani Allah de kono min mi fuɗɗi jahilde ko noon te ɗo min kala ɗo ɗo horum jahili ka faatu min mi da boy ɓiɗɗo kafñammo mi waddimo galle ga
kono an meeɗa heɓde o probléme nder hoore ma to ha min par ce que oɗo hannde aɗa ɓiɗɗo kafñuma ana jooɗi an haala kan haala gacce min oɗo ko ɓiɗɗo sehilam komi kalaka hakkunde men sehilam yakko homi yorna sehla mum an accuɗin ɗin yawtino aw bisimilla ɗin yawtino sabuna Seydou o parani marde debbo joni noon ɓaari ko haalno haala yaltugol falno yaade aventure mi falno gaccen Seydou o yaha ha o janggo e aduna seeɗa ayi haala mawɗo o walta e ladde simi haala Seydou a wiya mi yiɗa Seydou kono Seydou kala ko wondi rek an tegi ɗum Seydou wala mi tegiri ɗum Seydou an a neyani Seydou an a jaɓani Seydou jangga way papa an Seydou waɗani métier Seydou janggani artoine an sina min hay école mo Seydou jangganano Seydou jangganani école mais nak comme ko a nangui Seydou a tegimo ko wonki ma ay ɓiɗɗo gorko ma suusa tampere Seydou il faut ko accamo o ande aduna ɓay somi haali baba ma yiɗama min mi andi honto mi rewi Seydou parani taw o parani pour école debbo taw wata hudmbo ana haali ɗo ra huɗanni Seydou jamanu law onon jamanu moɗon e jamanu ɓe sukaɓe joni wona hunde wotere nde ayi honnon différence o ɗin seedi joni mawɓe lawɓe ko kayen regginta ɓiɓɓe mumen ɓe kono joni ko ɓiɓɓe ɓe regginta mawɓe ɓe ko minen abboro e caggal mumen ɗum no yakki jamanu o ha ko ɗum noon ko ɗum mi yaramani si ha baba faala jaɓde rek ɓiɗɗo mo heɗomo yeeso baba abbo ba walla neno abbo bawo en tout cas de min Seydou ɗum faala kam hersinde de donc hoɓe watta ɗum ɓe ɗum tan mais min jabanta ɗum hay goto sa jabanno kam Seydou régle no joni ko heddi ko laata hono wata régle rek situation ma o min dal situation goɗɗo ala ɗo an ko haalɗa ko nomo seeɗa ɓiɗɗo janano mo tottitamo dande mum mi naftanamo nene muɗum o seramo ha sabuna dewgal e piggal yaadani laamu amen joni debbo fiyetake an tigui a andi ɗum joni noon mo wona ɗo e piigol debbo ɓe yi a yi oɗa kala ko nombo wanno hambo fi on suka debbo ha baba wona fi on min mi yaha mi humana ɓiɗɗo sehilam kala mo wonda e on ko hande ko sonko janggo ko ñalorma ko sonko jemma ko sonko ɓa noon ɓe jiɗodirani min komi falnono mo tottumo dande haalde muɗum mo seera mo mi nattanamo nene muɗum e bammo gila law ko ɗum yimi hen ɗon moom an laata hono watta ha Seydou acca suka debbo mimi haajam ala balde wota haal noon an kalan andi ko ɗum wiyete hande si Seydou si waɗi ko moƴƴi mbiya ko an jibini si Seydou waɗi dérape mbiya ko ɓiɗɗo min tan goro hokoro fakaro mi yari o mi yarani o e londe min gacce mom wonɗi hakkude me sow yoni mi tampi ko ɗum noon on gacce noon mi dogarani jon ɗo ɓe nene suka debbo ko sehel ma an ga régle ɗon probléme ma min no faɗi ana luuka e dow am wat seese ko seese mbattani wara luuɓi e dow am komi ñaagui maral joni laat kala no arrangé ma mino ɓawma Umbo wima dal fof dalalum sabu ala nde wonta ala jango wara neɗɗo yinma duttoɗa gaña ɗum mi heññorama mi huufama duña ɓen hoɗum bullata acce ko bullata ora wullu ko bullata ɗo Allah yamminanama ɗum min joni ɓiɗɗo bullanta Allah addanmi toranen ma palɗa Allah ko moƴƴo oɗo sikku mi ala ɗo de mini ɗo minoto yeeso ma minoto ɓawo ma
penna mi wawrama woppude gona e tampere wara wullu fi ɓiɗɗo Allah addani hane o sallah lamɗo o jaɓi woppu gulali ma ɓeyda muñde muñana ko joom galle ma woppu gulali ko du'antonoma makko kala ko du'antonomami ɗin he maɗa hay so a wullani barke am ɗe pi ko he maɗa bammi ɗum ɓiɗɗo ko an tan darnomi wara wullu muñana joom galle ma mi wira jibdinami ko mboɗo yinma walla garmi adon ko mboɗo yinma mais mboɗo wawi wiide mi yettini mission am goto e nder nguurno o. Tu sais cette mission c'est quoi? Non. Nde yayama yalti aduna min gari min eluki c'est vrai elle n'avait pas de décision parce que mon femme ko cuulel moi j'avais 10 ans je ne voulais pas rester ici ko waɗi sababu ha jooɗimi ɗo ha keddimi ɗo sara kawam yo wondema aɗa jeyna hen so mi jonnoma nder boowal ɗo mi jooɗi min goto miijoji garte am mboɗo miijo nenam e ko e noon yaltintami e ngoɗon miijo rek ko wirta birtuɗa aɗa doga aɗa hocciyam mongo walla te je vais te dire une chose a tawi suhnuma comme endo gandu heɓanno ano siwtota ɗum piw mi noɓanoma de te ko mbino tan taw garani ɗo galle ɗo rutto ɗon ay parce que je savais que se gondude ɗo e nder galle ɗo e ɓurduno ɗo tan mi yiɗannoma ala folie papa e sappe mino tan ta ko min tan wonɗo galle ɗo min engrais cukayel princesse quoi addadani je suis à présent tes une reine ko saabi mbimi noon aɗa yiɗa hunde taw wona ɗum Allah hokkuma woni hen mbiya ko dañƴa ko jagge mum wona ko jiɗɗa ko mais ko dañƴa ko mais min ko jinmi ko dañmi ko jinmi ko ɗum woni ko Allah rokkimi mi yii ɗum je dis une chose objectif o goto gatogal ngal nene jogga fanade mi joɗɗo e kaw o nulemi partout yaado sabe one way qu'on se be qu'une seule mission à faire de toi la femme de ma vie. Il y a de ces qualités, je ne les vois nulle part.
Quand je vais dire une chose, mais hala ma gelil gorel. E mondo fo so heewi no rewɓe wawino ma. Mondo fo hewade waliyaɓe. Tu es unique à ton genre. No mbaɗani debbo ko ni foti wade. Go mi meeɗa yiide may cotti cotti. Ɗiɗi mi meeɗa yiide aɗa waɗa ko sunaɓe ɓe jadata walla fougue de la jeunesse naworma. Tati aɗa haade tamande jiɗɗanma. Nayi aɗa andi ko jiɗɗa. Te ko jiɗɗa ko ɗum woni ko yiɗma. Neɗɗo yiɗa hunde taw hunde yiɗa ɗum walla aɗa yiɗa hunde taw wonande hunde Allah rokkuma. En jibaɗo hande football taw intention mo non ko journalisme. Goɗɗum e goɗɗum taw domaine goɗɗo jomum waɗani évoluer pour séduire. Mais je savais bel et bien mboɗo anduno an sa alan ɗo yimma heɗam. En tout cas, tu es trop romantique là. Mais la gmine, je t'ai laissé dans le bain. Pas au va-et-vient. Donc, faut faire en fait, mais non. Parce que j'étais amoureuse. Donc, tu m'attendais là. Quand je me disais que Suleiman, tu me voyais souffrir. En tout cas, non, j'avais juste pas le choix, mais j'étais là à te rire. Ça me faisait rire en fait. C'était un peu amusant. Absolument. Ouais. Jusqu'à présent, je suis à tes côtés. Il y a des boutons d'amour. Non, bien sûr. Dans des désert, il y a un problème. Mais de toute façon, le plus important, c'est que je veux être une référence de ma mère. Nénam. Qualité de mojo yunodi. Tegidingol babam gol mo teddino mogol. E wakilare ne wakilino jonde debbo ne mo jodi nonde. Ko len farami hande tamde ma. Te si Allah jabi. Ko den jogoromi. Inshallah. Mi nangira mano mi nangiri hore am ne. Mi nangira mano mi nangiri fof ni darano ma daragol debbo. Inshallah. Eltim. Je suis plus fille. Leite mendelara ni kalesi. Galeji. Min ko mai dende kodo mi fala min ko miri ke kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala tingai binomi aduna e jude mun min ko miri kodo mi fala min ko miri ke kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala tingai binomi aduna e jude mun min ko miri hari jedinen kongol jinabe hadingin minen kongol jinabe kumwima wat ko badalum kumwima dalbo dalalum sabwalande wonta la jango warane do yin mandu to danga nyadum mi henyara mami hufo mandu nyami mi da mami halo manga nyami Bay mi ala tingai binomi aduna e jude mun min ko miri kodo mi fala min ko miri ko fi bay mi ala tingai binomi